salminde mon e etade labbitinde ko Cheikh Ndiaye haali ko e demgal Jolf caggal nde calminmi kala gardoɗo journaliste uji e caméraman uji ɗi fof e salminde directeur Adiya Talla addi min ɗo tan hannde ko wadde conférence de presse e ko faati e banggal série mawɗo mo gandanɗa hoorema ko radio télévision Fulɓe international itti ɗum série o noon o fuɗɗama tournede danaka o gasi wiyete noon ko Kinde sen mbi Kinde noon ma en gandu koko haalete ko faati e banggal dewle ɗe gandanɗa hoorema wiyete an ka toroɗo walla an ka cubballa walla an ka gawlo ko ɗum scénario o joofi e nder scénario o kadi ina waɗi suko debbo biyeteɗo Dikel ni yiɗodiri kadi e suko gorko biyeteɗo Kalidou mo gandanɗa hoorema ko toroɗo suko debbo biyeteɗo Dikel o kañum ko gawlo bammo ko ni wiye Farba Seck woni Aziz Niane e ndew ɗum Kalidou ne bammo wiyete ko Samba Teddungal e nder série aussi Jojo nani hen ni wiye Lamtoro Sanekh no gandirɗen mo woni Mame Cheikhou Gueye omon hen omo wiye Gaynako e woɗɓe ɓe gandanɗa hoorema somi wi moɗo haala inde mabɓe hunde nde juutat mais bon ko woni fandare tan ko enen foof eɗen gandi affaire leñamago walla affaire Kinde ina tampini men enen comme no Jojo haaldiri ni sa ƴeewi e leƴƴi goɗɗi ɗi kamɓe soɓe mbaɗa scénario ji a yi hen bete a yi hen goɗɗi e goɗɗi ɗi ganduɗa pour wasde wadde publicité nan hen wadde pourquoi pas enenne kadi en mbawa tournude scénario ji baaɗi ni tawa haalata koko faati e banggal Kinde mboɗo sikkini ɗum ɗon koye enen ɓuuri hewde e leƴƴi goɗɗi ɗi woni hen fandare tan ko hirjinde e andinde e famminde par ce que mboɗo heewi wiide mogo so findinani andinani tan natti wonde mogo ɗum tahi conférence de presse o waɗa pour ɓeyde labɓitinere ande gandon holɗum scénario yahata ko wona ɗum ko kadi nana hen ko faati e banggal wallude saabu Allah par ce que Samba Teddungal omo jogui jawdi gonga ko toroɗo hayso tawi o yiiɗa dewgal hakkude ɓiyi ko gorko e Dikel kono no wayi wade foof kanko ɓerde makko woni hen ko urana omo yiiɗi urana ko jangguinowo urana te kadi omo jogui neɗɗo nane nder galle makko onne ko maccuɗo ɗum kewɗen wiide ni on ɗum message foof nan hen wiide neɗɗo ka maccuɗo walla ka naggam walla ka naggam ɗum ɗon message uji foof nane nder scénario pour yimɓeɓe mbawa ɗum famde te kadi ittani kanko Samba Teddungal kala ko waɗata o waɗirta ɗum ko saabu Allah e nelaɗo mum somo rokka a tinata somo walla a tinata kono ɗum foof e wondemo julɗo ɗum foof e wondemo ballowo haɗani omo hedde e adama ko woni ɓii ko gorko toroɗo wawa resodirde e debbo goɗɗo mo gandanɗa hoorema ko gawlo waɗa ɗum ɗon message baɗɗo importance nan hen no Jojo wini min mbawa tan nadde e bundi yewtere nde aussi kadi ko faate e banggal scénario ha joni sa yeehi ha nder ma yi so yeehi ha ɓooyi on mo mbiyannoɗa hande ko maccuɗo est ce que o restoyta e rewɓe Samba Teddungal ɓe mi wasa haaloyde scénario o dal mais foof dal nan hen mais woni hen l' essentiel tan ko yimɓe ganda wiide neɗɗo ko gawlo walla o ko toroɗo walla o ko cubballa wawa resde ko ɗum ɗon min etoto walla ɗum ɗon scénario etoto ittude walla ɗum ɗon scénario etoto haalde mbaɗa andi noon so yaltoyi hewɓe ma paam kono hewɓe pamata mais paamon tan ko woni hen manam fandare amen ko hirjinde e andinde tan e famminde so tawi ala ko jejjinmi e banggal scénario ko ɗum ko heddi ko noon projet o jeeyi ɗum ko radio télévision Fulɓe international kala ko foti hen waɗede ko kamɓe mbaɗata ɗum scénario waɗi ɗum ko waɗi ɗum ko Jojo e Aziz en kamɓe mbaɗi scénario woni hen surprise o noon ko yimɓe foof aduna o foof namnoto woni Lamtoro woni Jojo e Aziz Niane e Sanekh holno ɓe mbawi jouirde série Pulaar eɓe kaala hen Pulaar mbaɗa wawi wiide ko ɗum woni challenge o ko ɗum woni découverte o no Jojo haaldiri ni kanko ko Pulaar o haalata hen 100% Sanekh Pulaar haalata hen 100% Aziz ko Pulaar haalata hen 100% ɗum kam mboɗo wawi mon ɗum wadde garanti somi juumani directeur ko ɗum tan ponnomi hen ɓeydude ko heddi ko mataw sa ari e français ma haal ɗum inchallah Allah jarama on jarama merci beaucoup